Mamma Maria shit. Hala. Ide tu mi heba no ite tang. Jonne te mbudi. Hey no wodi ko mbudi kaina ta. Piji ko to na mbudi aranda. Yo kwa. Engi da jango sana ja. Ai mi seka ta ma ide. Billahi wallahi. Ndikono. Achimi no takadi. Passe mi hande wa ta wonde do ha weta. Mi dale binet. Ngo muyo ngomi wondi do dum do yartani. No dum do sali bano sonde. Dum do sali. Sana jabi weta. Si mi récupérer cabinet. Des semaines men tapata quoi. Inshallah. An kun wadanda dum ko wadanda dum. Ko fiyo nu wadanda dum no. Kono mi wadi. Ko fiyo nu wadanda dum no parce que ida andi mi ko mi jomba na nangi no to golange 2 heures. Kono wadanda dum no. Mi ni masano dila ngai 19 heures. Ta no ditangande kadi. Are modi angarti. Ko fiyo nu no dantala. Ka fala bonno de galanga. Écoute-moi s'il te plaît. Andane si enviari yigolma are ala me ala frère otan ko mino duma lan ka ba cour mondo mini mata ar lan ka ba cour do ta wadu miali mata ar jemma ta ar ko nyalla nga fo len no dala wala maram mata kono jemma mi da ba ma ko mi alima jemma mi da ba ko modi an to kono fala ka fala bonno de ganga on est problème mara doucement s'il te plaît yuna sonka on orea mami sonka parce que hanki jemma ko ni me wardari woni Koni me guardare fi on telephone ala ko mi nam jontu mo ono ditama donno so nottuno maron jon mettolirno anare dewgal angal boni hankade ngamile ay male se ngeri gerte den foppende hangal don dewgal boni he minna de mi sonjoto kono hankada buro ray parce que randi ko don mi hebata mi addanama jonno singal don boni minna de mi sonta kono hankada buro ray de sonjaaw kisan ta non danginer 2 heures sa jabi ta non danginer 2 heures bidet calme-toi s'il te plaît lanjentima goy lanjentima andi ko hunde wotiri woni a faamaali quoi min hande ka wonɗa ɗo anta adalde a jombe de 24 heures sur 24 aray ko enen dow wonde hanki wonti waali ha mi tawi janvier de toi quoi mi tawi yo mi nodde donc ande hade ko fi on ɗum mi noddirnoma a faami min komin tama fi allah yaafo quoi mi waɗi erreur c'est vrai mi waɗi erreur jam donc s'il te plaît ɓaran ɗon ga dan jentima dum do si mini dum do welil are mi feni hakune alla malik hankin gulutti me wardar ko sur fi on téléphone mir mata non danginer 2 heures ta non danginer 2 heures fi alla ta wattu dum do ngande kadi ta wattu dum don de okay awo ya fo quoi ya fi alla minan mi watta ta hande kadi afami inshallah mo sino mo sino mo si ka ya fa we mimi munyiki konta wattu dum do ngande kada fami okay pas de souci yaw jonno mi ko dum don tunga tunola mimi ya fami re ko téléphone no to ta après là koni okay yo ne kiki de sa si alla jabi binet min la wulta fi mana dan kaso hakune ngal nanade no tawra fi mo mi borno téléphone mo soni no ko salon ha dari taw mais mo suno ni téléphone ala na don kiki de hun fi mare na zo yo ti fi mare na te kiki de we are no gore jumano wada mare okay ni ndo tu non joni mini yo mi wala nyo jambe no problem la wa yo okay ko to de Yesuga ada inde inde ka ona nella ne commenta to goleya no si wadda dam do to kono min la ronki kof mi ala yaade hay nokku kono no wonda yaade kono ngebuda kono ndawona ko rande taw komo no dila yanda jonno lu bayla no telephone mo ngomwe kono no wonda yaade kono ngebuda jodi mi landi ko ba mi ala ni no njemma ko mi fala ta
wadu retu kanimero kujen falda ala non dandi yonante si maybe do 1,700,000 moƴƴi par ce que ɗo andi mi yalti komi yalti tuwo ɓe ndela 1,700,000 mais atan na waɗa maren ka kono ɗon andi somi yaltitinini hiɗo law ko ɓengu sérif ka mi so ɗon ɗo yade moƴƴintino ha moƴƴa anga waray lam hiɗo law wonini ko ɓengu sérif ko watta wiide yon ko watta mi waɗa arrêté 1 million hein non yonata Pieti joni yo waɗa arrêté 1 million ko nawa asi ko waɗano mare jonde teno 2 à 3 millions ya mi andi mais ɗo accompagne ɗo ganno fof ko ɗon tu fota prends 1 million yoɓa déplacement oto parce que geri ha mi ronki min ma yaagi ekkitoto a wata a jaɓali wawde susta min no ɓana a bonnayran o toon yaw déplacé a oto 200,000 naɓete ɗo artire a faami arnaya ƴettuta ciwo ɓiƴondiro ƴettu déplacement 200,000 a heddori 800,000 sa yeeyi a ɗoti gorejo ma o mare on dafa la ɗon distribué à 500,000 et tora 300,000 moyen ɗo ganno mi yiyay ko salon fof on maki he ko an he ka maki o ke a goɗɗo buusanima ko yaɓay yo waɗa arrêté 1 million a faami arana neɓaali pasi ɗoy ko yaw ara neɓaali min awa minani a faami ko leeron koni 12h30 maintenant 18h au maximum 18h30 ma 19h non 18h30 en famaniri 18h30 ara yewti waɗa ɗo hen bijou neldorala hen so ari ɗo noon e neldoralla so ɓenga kono falem nden ɗon ko a waɗa surprise mi yiɗa neldorede Allah kande ne mi yiɗa ok ceero ko de paɗe ɗon ɗawata go o yahan paɗe ma ɗuma talon o couleur jon ɗo gami hewta ko Carrefour eyi ka minni a naata paɗe ma talon couleur ɗum ɗo wattuɗa aya fina quoi o a yetti jallojo papi ɗon ɗon ɗa en naɓde ni min mami waɗi yami acci peeri kan jokkan ɗum ko surprise ko liyum fot ko moƴƴano liyewno ne mi ɓurude ɗo wonma hollude ɗo kunga anda liyeno ene ɓurude ɗo mayin tun kun tata se yeyi en fijay taɗo foti moƴƴano mi ronkino mi mayin tun alosi foti ko moƴƴano andi noon mi wayni moodi ko maari laasi noon yawde tenni bugade fiyalla vraiment magnifique quoi ɗen woodi ma ni no sikka ɗa yemaɗa Ini- o anda komin andi fiima ini on ɗo joɗɗo wona ɗo bébé ni yewma ciyoɗa si c'est là comme ça ijalo tun mi fanki mo jooɗi ɗon mone ɗo bébé andi ɗi 1 million ji ɗumi jonnuma hanko jonnimmi wami o wara déplacement komi yahata ɗo e kam mo mari mbuuɗi Ne. kono anda kono gerata hikka bébé e wona e richard ɓe quoi billahi wallahi pasque mi moodi ma no yurma mi hakkunde ñal on ɗon kadi mi anda on to ɗi quoi e kan sa yimo billahi o mari mbuuɗi ha yoni hikka kono ko ani ɗin me sengo makko o mari mbuuɗi komi haali wo ko ɗum simi ñaaɗi aye simi ñaaɗi taw hakkille makko ɗe fof bonay hatta mi waɗa komi faala ko ñam mi faala a walla mi heɓa auto mi ronki seppugol ngol ɗo quoi yam ni woni no ɗaɓɓane langoto Voilà. minimum mi wata doringo mi ɗaɓɓa chauffeur ji joni noon so ɗaɓɓiro tan gal mi jonde Wala chauffeur je ma tan gal jonde wona chauffeur ji an gon